حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب عشرة النساء. يلزم للزوجين العشرة بالمعروف، ويحرم مطل كل واحد بما يلزمه للآخر، والتكره لبذله. وإذا تم العقد لزم تسليم الحرة التي يوطأ مثلها في بيت الزوج إن طلبه، ولم تشترط دارها أو بلدها. وإذا استمهل أحدهما أمهل العادة وجوبا لا لعمل جهاز، ويجب تسليم الأمة ليلا فقط، ويباشرها ما لم يضر بها أو يشغلها عن فرض. وله السفر بالحرة ما لم تشترط ضده. Yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo nuli meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokku en kan diina, tabintina en e hoore makka, tabintina en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmin, yurmina mo, addi ngal dambugal ɗo, wi: باب عشرة النساء, dambugal fii wondugol e sonnaaɓe ɓen. Ishra, al ishra wal ma'ashar huwa al ijtima, ko mooɓondirgol, ko wonugol nokku ngootum, wondugol e sonnaaɓe muuɗum ɓen nokku ngootum, honno ɓe wondirta. Ngal ɗo dambugal ko yewtata ko woni ka nder cuuɗi. Ngal ɗo, awa, foti fayda ko sifa ɗe dambuɗe innete, ko ɓe wi'etenoo kon law, nde no janngini Ar-Risala, si hewtaama ka dambugal miiras, maa e dambugal buyu, nokkel go ka satta, ɓe inna, ɗee ɗo ko diweteeɗe. Foti ala ngal ɗo ko enen diweteeɗe jeyaa, diwe feƴƴe. Sabuna, ko muynutugol temmeeje. Wonande ƴettuɓe rewɓe ɗiɗo maa tato maa nayo, bal hay ƴettuɓe debbo gooto, ɗo foti e janngude ngal dambugal ɗo moƴƴi, ko honno aaden wondirta e sonnaajo mum. Wano woniri noon, sonnaaɓe ɓen tigi no haani janngugol ngal dambugal ɗo moƴƴi, ɓe annda ko honno ɓe wondirta e moodibbooɓe maɓɓe ɓen. Mo bee annda ko haqqeeji honɗum fawii ɗum, ko haqqeeji honɗum woodani ɗum. So a anndaali ko haanuɗaa waɗde kon, maa ko haanuɗaa waɗaneede kon, ko heewi kon a ronkay waɗude ko haanunoɗaa waɗde, tawa aɗa waawnoo waɗde. Maa ko haanunoɗaa waɗaneede, ronkaa waɗaneede, kono tawa a alaa ɗaɓɓutude, sabu no ɗa sikka an a foddaay ɗum. Allahu subhanahu wa ta'ala no moƴƴiniri, no o waɗiri ɓiɓɓe Aadama ɓen non fii yo ɓe wuuru. No haani ɓiɓɓe Aadama ɓen jannga annda ɗum, ko nafoore tun woni e muɗum, ko moƴƴere tun woni e muɗum. O addi ngal dambugal ɗo, o wi'i: "Yalzamu", no waɗɗoo, no farloo, "lizzawjayni", wonande resondirɓe ɓen ɗiɗo, njombindirɓe ɓen ɗiɗo, gorko on e ɓeyngu muɗum, no waɗɗoo ɓe, no farloo ɓe, gooto kala no ka daande mum, no farlii ɗum, "al ishratu bil ma'rufi", wondigal hara ko no moƴƴiri. Gooto kala yo wakkilo senngo muɗum no ɓe wondira hara ko no ɓuri moƴƴirde. No anndira non tawa inna ma'ruf, ko yiɗo inna, "E, ɗum ɗo non no moƴƴi. E, ɗum ɗo non no labaa. E, ɗum ɗo non ko ni tigi haaniri." Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i, "Wa ashiruhunna bil ma'rufi." Fewtini yewtere nde worɓe ɓen, o wi'i wonde e maɓɓe no moƴƴiri non, wonde e sonnaaɓe mon ɓen no moƴƴiri. Wanno annda si tawi yewtere nde fewtinaama worɓe ɓen, ko tawata ko huunde kafaande, haray sonnaaɓe ɓen kadi no yewta ɗum. Sonnaaɓe ɓen men no yamira yo ɓe wondu e moodibbooɓe maɓɓe ɓen no moƴƴiri. Fii wondigal ngal yo moƴƴu ko bee cenɗe ɗen ɗiɗi no wakkilo. Sabu na si ko senngo wooto wakkilaare nde woni e iwrude, yahay haa kono résultat ɗaɓɓaa ɗon fayda heɓataako. On tigi, wondigal moƴƴal ngal, ko yaa waɗan on tigi moƴƴere nden, muññoɗaa mo ellaaji makko ɗin. No Allah subhanahu wa ta'ala wiiri en non, o wi, "Idfa billati hiya ahsan. Fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Wa ma yulaqqaha illa alladhina sabaru, wa ma yulaqqaha illa dhu hazzin azim." Hay mo waɗii ma ko boni, an wota yoɓitir mo bone on ko boni. Ko yaa yoɓitir mo ko boni kon ko moƴƴi. Ko nden ñande tun o waɗata ɗum. Sa goɗɗo waɗii ma ko boni tun, an a wattanii mo ɗon moƴƴere, o neeɓay felde hoore makko. Ɗum ɗo hay ko yaasi, ka yaasi suudu, naafir non ka nder suudu. Wi, "Wa yahrumu", no harmi, "matlu", ɓowrugol, ɓowra yorora, "kulli wahidin", kala gooto e maɓɓe kamɓe ɗiɗo. O ɓowrirgol, "bima yalzamuhu", ko waɗɗii mo kon waɗangol, "lil akhari", oya. No harmi goɗɗo e maɓɓe salorgol ko waɗɗii ɗum jonnugol oya. Mo ɓe no woodi ko waɗɗii ɗum telen oya. Gorko on no woodi ko waɗɗii ɗum waɗangol sonnaajo mum on, dépense on, koltu on, hoɗingol mo, ñawndugol mo, yiɗugol mo, dankagol mo, janngingol mo maa etagol no o janngira, hiwgol mo, huntangol mo haaju on ka danki. Wano non, wano non, ɗum ɗo no farlii mo, no waɗɗii mo. O waggol ɗum ɓowran yororan, o waɗa cattum bey, no fewndo fewndaaki, he moodi an ina fiddi, min mi gaynataa ɗum, he pottolan, imman lan ɗo, mina ɗum mi hilni. No harmi. Ko non kadi debbo on no woodi ko waɗɗii mo, farli mo, yo waɗan moodi makko. Ɗoftagol mo fannin moodi makko yamiraali mo yeddugol Allah, maa yamiraali mo ko mara feere. Hiwgol hoore muuɗum, hiwgol jawdi moodi mum ndin, dankagol suudu ndun, dankoo ɓiɓɓe ɓen, ñiiɓugol e keerol keeri Allah ɗin, ñiiɓugol ka suudu hara yaltaali ka suudu mum, so wonaa hara moodi mum newnan ɗum. Salagol wernugol ka suudu muuɗum mo moodi mum faalaaka yo ar ka suudu mum. Yiɗugol moodi mum e dankagol moodi mum, maapanagol moodi mum e laaɓangol mo reedu, margol gunndooji makko ɗin, wano non non, wano non non, ɗum ɗo kadi no waɗɗii sonnaajo on. Ko satti o, ko satti wota o salor ɗum ɗon, maa ta o waɗ ɗum ɓowran yorran, maa ta o saato waɗugol ɗum ɗon. Gooto e maɓɓe kala, ɗum ɗo e wondigal moƴƴal ngal, ko ko tawata himo haani waɗande oya kon, wonaa yo saato ɗum, sakko o salora ɗum. Ko non no harmi makko, wattakarruhu li badlihi, e añugol, mettingol, sattingol fii jonnugol ɗum. Hay si saloraali fes, kono hara ko jaɓu dekka, mi takarruhu. Falak, hey, jaɓi ɗo. Hara no holli no metti ɗum. Ko farilla, si tawi ko huunde farilla wonde e hoore ma, si ɗa waɗde nde, waɗu nde hara mo waɗanta on no anndi hiɗa weltori. Kono, si tawi himo so'i wonde tellet ɗum ɗo, fayda ko ɓay feere alaa to wonɗa e waɗirde. Ay so anndiki kono hara e wela, anndi ñiiri no weli, kono na rottaande ka hunnduko. Ah, si ko ka hunnduko rotta, hara ñiiri ndi wela. Jaɓu dekka on hara e moƴƴa. Idan, wonaa ɗum haani. Ɗum ɗo, ko ni wondigal moƴƴal ngal, ko ni wonirta. Ko tawa mo bee waɗay Ko waɗɗii ɗum waɗugol kon, waɗana oya hara no weltori kadi. Hara kadi na yo neeɓu haa waawa ittotooɗo mone yange haa heɓoroya karaha. Ko woni farilla kon na ya waɗ ɗum few. Ɗum si waɗi giggol e yurmeende waɗay, ko ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala o wi, "Wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma." O waɗi hakkunde mon e ɓeynguure mon nden giggol e yurmeende. Giggol e yurmeende no lanndi ko haanuɗa waɗde kon waɗa fewndo ka haani ɗum, waɗa kadi no haaniri, no oya weltora. Wa idha tamma al-aqdu, si tawi timmi humugol ngol hakkunde gorko on e ɓeyngu mum, dewgal ngal humaama. Lazima taslimu al-hurrati allati yuta'u mithluha fi bayti zawji. Haray waɗɗike naɓugol jiwo on, maadama ko dimo, tawa wano makko kadi no waawi yiideede e muɗum e ndaɗɗudi, naɓa mo ka suudu moodi makko. In talabahu, si moodi makko ɗaɓɓi ɗum, wi, "He, awa adde noon jomba nani." Si tawi lannama humeede dewgal hakkunde maɓɓe, ay si peera heɓaaki, haray si tawi jiwo on wano makko no waawi yiidude e gorko, ɓe happi ɗum kamɓe, ɓe wi ɓurde duuɓi 9. Kono ɗum no yaadi e tagudi makko ndin, janɗugol makko, no yaadi kadi won e nokkuuji ɗin tawi tawiiji ɗin. Si tawi tago ndin no tiiɗi, ani ɓanndu ndun no tiiɗi, no yotti, no waawi wonde mo duuɓi 9 tawa no waawa yiideede. No woodi woɓɓe goɓɓe duuɓi 9 tawa eɓɓataako. Sabu lo'ugol ngol, bo horagol ngol, e ko wayi tawan. Almuhim, si tawi woni wano on ɗon hino waawi yiidude e gorko, dewgal humaama hakkunde makko e gorko, haray waɗɗike e naɓugol mo jonnoyamo moodi makko ka suudu makko. Kono noon ko si gorko on ɗaɓɓi ɗum, si gorko on inni accema toon taw, mi wonaali prêt fii e hendagol mo, mara taw suudu ma, yo won toon tun taw o jokka jande makko, nden Allah Allah. On so inni he adde, nawigol, "Non, non, non, men himo janngude taw. Non, non, himo wadde huunde kaari. Haa huunde kaari waɗa, haa huunde kaari waɗa. Haa ka vacances, haa 2024. Haa no menen men sikko noon hawjiraano. Mi annda ko ɗum hawjuɗo. Mi anndi ko ɗum hawji." Ngam haray, ɗo o wi'i, waɗi qaydo, o wi'i taslimu al-hurrati. Hara ko debbo dimo. Si tawi noon wona dimo, ko yette soojo. Haray waɗɗaaki, si o okkaama waɗɗaaki, haray naɓugol mo jonna moodi makko. Ko yewtoya ɗum yeeso. Kono konngol makko ngol jaɓinaaki ɗon few. O wi kono, honde ɗum waɗɗoto naɓugol mo jonnoya mo moodi makko ka suudu moodi makko? O wi, kono walam tashtarit daraha aw baladaha. Ko si tawi hara debbo on shartinaano wonde ko yo heddo ka suudu mawɓe makko, maa ka suudu makko ndu o darnani hoore makko, maa ka suudu ndu moodi makko darnuno, maayi acci mo, maa acciti mo, okki mo suudu ndu. Si o wanno on shart, haray waɗɗaaki ƴettugol mo naɓa ka suudu moodi makko. Haray ɗon ko moodi makko arata tawa mo ɗon. Aw baladaha, ma leydi makko ndin, ka o woni ɗon, e ka moodi makko woni ɗon, na nokku ngootu. No waɗa jooni wano Europe to, taway debbo on no woni e ville, ko ton woni e gollude, gorko no o e ville, ko ton woni e gollude, ɓe haalda noon jombindirgol, ɓe jombinira. O wiya, "Wiyano min non, ko an arta tawan mi ɗo, min mi yahata ton koy." Si tawi o wanno on charte, ka humugol dewgal, gorko on jaɓi, haray waɗɗaaki mo kanko sonnaajo on o argol ka gorko on woni ɗon, ma waɗɗaaki mawɓe sonnaajo on ƴettugol mo adda ka galle moodi makko. Limadha? Li anna al-muslimina ala shurutihim. Ma lam yakun shartan yuhillu haraman aw yuharrimu halalan. Janngino ɗum ɓaawo ko shurutu fi nikah. Si o shartinno ɗum, haray waɗɗaaki naɓugol mo. Kono si tawi dewgal ngal humano, o waɗano sharti fes, dewkel ngal gaynaama humeede, alaa wo nganto mo hannde kadi, newnay kun yo joɗɗine ka galle mawɓe makko ɗon, maa yo heddo ka galle makko ɗon, hara o yahaali ka galle moodi makko. Sina ɗi wi'aaɗi ɗon. Imma hara moodi makko ɗaɓɓaali, no tertimo ɗon, o alaa haaju e makko fewndo ɗon. Ma oo ɗo wano makko waawataa yiɗude e gorko. Ko jiyun kun duuɓi 7, njomba, humana dewgal. Ɗo yo heddo ka galle mawɓe makko ɗon tan. Ma o waɗino sharti wonde ko ɗon o heddoto de. Jooni ko jiwo mo mawɓe mum en jogii moyen, mo jonna appartement. Goɗɗo goo njomba mo, o wi'a, "Min non, ko an arta wonen ka appartement ɗo. Min mi alaa yaltude galle ɓen an." O inni, "Awa yalla ala, min mi ara." Gasi, fayda o ɗo ko gorko, kanko njomba, yo ar. Ɗii ɗo woni shartiiji ɗi tawata no newnana sonnaajo yo heddo ka galle mawɓe makko ɓen. Wa iza stahmala ahaduhuma umhila al-aadata wujuban. O wi, wa iza stamhala, si ɗaɓɓiri muñal, ɗaɓɓi muñaneede, muñinike, ahaduhuma, goɗɗo e maɓɓe, umhila, o muñante, al aadata, ko aada yaari kon, wujuban, haray no waɗɗi muñangol ngol. Jooni, fii yo jiwo on yahu ka galle moodi muɗum. Si tawi jiwo on inni jooni, haray mi faala yo muññano lan ɗo, ɓay hewti vacances on, ko lebbi 2. Haa mi waɗa bac on. Jooni acci haa mi gay mi waɗa bac on, on tumata noon mi yaha. Ma waɗen jombere nden e misal. Si aada no yaari wonde wan ɗon ɗon lewru lebbi 2, ani yimɓe ɓen no muññora noon, haray waɗɗike gorko on yo jaɓu. Ko noon si ko gorko on inni, "Ha, jooni haɓɓe lan miɗo e fii luwugol suudu, miɗo haaldide e woɓɓe ɗo, kono ɓe wii ko ɓaawo lebbi 2 hara wonɓe toon ɓe yalti, mi hetta chambre o. Jooni muññane lan, ko yo won toon tawa kamon." Ɗon kadi ɓe o aada ko yaari kon tawa lorrata no waɗɗi ɓe, ɓe jaɓan mo. Ko ɗum o faandi ɗo. O wii, "Laa li amali jihazin." Ngol muññagol non, muññagol hara sonnaajo yahaali ka suudu moodi mum, wona na nganto wiigo jooni ko meɗen préparude mo. Jooni haa men soodana mo wureeje, men soodana mo ɗum ɗo. Ko ɓe men ɗaɓɓa ko o yaada e mum. Jihaz ko préparugol sonnaajo ko yaadata kon ka galle moodi makko. Ma moƴƴingol mo kanko tigi tawo, waɗana mo laali e maquillage e kirikara, ma ɗaɓɓangol mo piiji ko o huutorta kon. Si ko ɗum ɗon jooni haɓɓe tawo, meɗen commandi ɗo tawo, Chine ɗo, piihoy ko arta kon ara, men naɓida mo fof e hoore, naɓida mo e muɗum. O wi ɗum ɗon na nganto ko joɗɗinta sonnaajo on ka galle mawɓe makko ɓen hara o yahaali ka moodi makko. Si ko ɗum ɗon, si gorko on wakkilaaki, haray ko wi noon on acce ɗon, on to, on jokkintinnay. So wakkili ka noon haray, ɗum ella alaa, kono na forcé, laysa wujuban. Wa yajibu taslimul amati laylan faqat. Amma si tawi ko yette sojo on tigi njombi, jooni a yahi a tawayi yette barijo mo jogi yette sojo, a wi, "O jiwo mon ɗo, miɗo faala yo on okkan mo dewgal sunna e farilla." Ɓe inni awa, ɓe okkiima, o humi dewgal ngal. Jooni ko ɓeyngu. Hikka ko yette sojo kono ko ɓeyngu. Jooni noon, o woni hakkunde yimɓe ɗiɗo. Jeyɗo mo on no hatonjini e golle makko ɗen. Yo wuppan mo conci ɗin, yo lootu suudu ndun, yo defu, yo waɗ ɗum ɗo e ɗum ɗo. Moodi makko no hatonjini e dakmitagol e makko. Kanko no addir ɗo ni, ko ɗum woni mazhabu on. Jooni yo ɓe sendu. Ñalorma on, yo kurkano pullo makko on. Jemma, o yaha ka moodi makko. Moodi makko dakmi to. Kanko ko non o wi'i ɗo. Bi maana na yon tigi, hay si o ƴetti korɗo maɗa, a okkimo goɗɗo dewgal sunna e farilla, wona wonde haray fuu nafoore nden fof ko yo ƴetto yaada mo, o wonda e mum toon. Haray nafoore ñalormaare nden ko an jeyi. Jemma on ko moodi makko jeyi. Kono naa ko selli fiw. Fuqaha en ɓe waɗa e piiji, ɓe wolay ko konnguɗi goɗɗi goo taway hara no metti fiw. Ɓayi tun a okkitiri ko korɗo ma ko an jeyi. Ɗa wawno taaraade, ɗa wawno yeeyude. Kono a wi a okki, a humi dewgal. Muqtadayatu nikahi, ko dewgal landi kon koyo okkitira ɗum ko yo wonu ka e juuɗe mo okka on. Layl nahar, jemma e ñalorma. Wawi gorko on hato jina e makko ñalorma. Gorko on kadi no hato jini e on khidma. Ko on service ñalormajo, wuppugol conci ɗi, defugol, e lootugol suudu ndu. Gorko on kadi no hato jini e ɗum. Bi maana, ka o humi tun dewgal, o ƴetti mo, o okki goɗɗo, ɓe humi dewgal, maana muɗum, haray service ko o jogino kon e juuɗe on ɗon jiwo, haray ɗum ɗon o muññike. Ko ɗum ɗo woni ko selli ko. Oya ƴettu ɓeyngu muɗum ɓe yaada fes. O wi, "Wa yubashiruha ma lam yadurra biha." Gorko on soccondir e sonnaajo mum on, ɗum ɗo woni ko hurra, woni ko ama. Yo soccondir e makko fannin o lorraali mo. Aw yashghaluha, aw yashghalha, ma o hilnina mo an fardi ngay farilla. Mana no sella ka gorko on dakmito e sonnaajo mum on, noone no faalira o, fewndo ka o faala o, e hoore charte ji ɗi, condition ji ɗiɗi. Hoore hara o tampinaali mo haa feƴƴiti. Na yo tampi mo kadi haa feƴƴiti dey. Si tawi sonnaajo on suusta gorko haa, o wi mo, "Min de e nder jemma on ko nde wotere mi waawi. No mi taagana." Tawa feƴƴinno. Ma o ƴetta lekkele goo ko tawata kanko on o duumoto haa hara o huntaali haaju makko on, tawa sonnaajo on tampa e kañum. Ɗum noon kadi dagaaki. La darara wala dirara. Wona ya lor, wona ya jaɓu lorra tabita e hoore maɗa wa ittude. Ɗon go, ɗimmum ɗum wona yo jokku dakmitagol e makko haa o bonana mo farillaaji ɗi o haanano wadde ni. Wano juulugol ngol, hoorugol korka farilla, e ko wayno kala ko tawata ko farilla, wota dakmitagol kanko gorko on, o dakmitagol e sonnaajo on, wota o jokku ɗum ɗon haa ɗum bonnana sonnaajo on farillaaji makko. Wano woniri noon, dagataako ka o dakmito e makko, emo wondi e fiilayel nun ara yeeso. Walahu safaru bil hurrati, no woodani mo kanko gorko on yaadugol voyagida e ɓeyngu makko tawa ko dimo. Ma lam tashtarit diddahu, fannin hara o shartinaali mbeñudi ɗum ɗon. Si tawi ka humugol dewgal, debbo nginnano min no, min an hiɗa heewi yawgol jinda e jinda, yaha e Dubai, a yaha e ɗo, a yaha e ɗo, min mi yahata hay nokku. Sa fokkiti ko ɗo accatami. Arta tawtami ɗo. Sa wakkili ɗum, jombindiren. Sa wakkilaki ɗum, hara e ɗaɓɓo e goɗɗo goo. O inni miɗo wakkili. Ɓe humi dewgal hoore ɗum. O inni, "A, joni a fokkiti voyage. Joni yaade. Yaaden Fuuta." Ko honno haalduno ɗen? "A, mo ɗum no feƴƴi. Min mi nonnino ɗum tun fiyo dewgal ngal hume." Gasata. So waɗino sharti wonde naayo voyage, naayo moodi makko voyage du e makko. Hare naayo voyage du e makko. Sabu an ɗum ɗo si watte sharti, hare ko Fuuta. Maa si ko Dubai en, Europe en, Amérique en. Allahu akbar. Bal no gasa ko kanko watta sharti, ka yaa toon wo, naa yon accam. Wa ala kullin, si tawi naa ɗum, o waɗaano on sharti, fedde o ngal humaama tun ni. Debbo o wonɓe hunde ɗum ko ɗum wowlaala e fus. Gorko on inno jooni, awa, min faala yehen Fuuta wonen lebbi tati. Sonnaajo tawi, non min mi anndaa Fuuta, min ko Konaakiri ɗo mi jibinaa, min wiyata, la, a yahay. Ɗo, madama kamɓe woni e yaadude. Amma yo yahu, o yahu wonoya Fuuta. O, e ɗum ɗon ko si tawi hara gorko on shartinno law, ɗon kadi. Si yahugol accoya mo, arta jooɗo. Ɗum ɗon si o wanno sharti, debbo on jaɓi, o waɗay. So o waɗano sharti, debbo on jaɓi, lasili on ko ɓe wondu, Allah wi, "Wa askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum." Hoɗine ɓe, rewɓe mon ɓen ka hoɗu ɗum ɗon, fodde taaga mon. Amma yo ɓe yaadu ɓe wonoya, ɓe artida, ɗum no waɗɗi debbo on ɗoftagol ɓe yaada ɓe wondoya. Madama hari o waɗano sharti wonde o yaata law. Wa yahrumu wat'uha fil haydi. No harmani gorko on o yiidugol e sonnaajo makko on ka yiidirtee ɗon, tawa sonnaajo on no fiilaade. O wondi e ƴiiƴam fiilayee. Ɓe yiida e ndaɗɗudi ndi, farji e farji, non no harmi. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Fa'tazilu nisaa fil mahidi, wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, fa idha taharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah." Lawi woɗɗiteeroɓe, folleeɓe, pottiteeɓe, fes yiidigal, pottitagol yiidigal, fewndo ka ɓe fiilotoo ɗon, nokku ka ɓe fiilorta ɗon. Haa tuma ɓe laaɓi. Si ɓe laɓɓintinnike ɓaawo ɓe laaɓi, on tumaati arde e maɓɓe non ka Allah yamiri on yo on ardu ɗon. Jooni non mo waɗi ɗum, honɗum fawi mo? Mo yiidi e ɓeyngu muɗum, haray mo anndi. Tawa si o annda kanko gorko, no gasa debbo no anndi, no wondi e fiilayru, kono faalaama moodi mum. Fanka ɗon tun, gorko on yiida e makko, tawa o annda. Gasa o anndoya ɓaawo ɓe gaynugol. Ɗo debbo no jogii bakkaatu moolanaaɗo, gorko on alaa bakkaatu ɓay o annda. No waawata ɓe fof ɓe annda, tawa o yiino ella makko on fuɗɗinoke, kono jaka o anndaali, ko e nder golle ɗen ɓe anndoyta, mbiya batte ƴiiƴam, ɓe annda jaka ko ɓe yiidata, jaka hari ƴiiƴam ɗam hari arino, kono ɗam yaltaali moƴƴi. Ɗo ko on tigi annda kon, "Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana." Wa qala Allahu, "Na'am." On tigi ɓe nanngitirtaake. Amma ɓe fof hiɓe anndi. Faale foola ɓe, ɓe yiida. Allah subhanahu wa ta'ala wi on tigi woɗɗito, o kanko o ɓattike. O anndi mari bakkaatu, defi hoore makko tana, albala. Jooni ko honɗum jokki mo? No ari hadis, Nela sallallahu alaihi wasallam maaki yo yoɓu dinar ma feccere dinar. Dinar, aw nisfu dinar. Imam Ahmad o ƴetti ɗum ɗo wonde haray no waɗɗi on tigi, imma o yoɓa dinar, si mo yaajira, ma o yoɓa feccere dinar, so o yaajiraaka. Andi dinar fewndo ɗo ko telen wono 1 600 000. Feccere nden ko telen 800 000, telen wono ɗo. Si tawi on tigi o yiide sonnaajo makko nde wootere, o yoɓi 1 600 000, tañini o wattata ɗum ɗon. Ɗon ko faale ko nde wootere foolata. Yeeso ɗon faale foolata. Imam Malik inni ɓay hadis on ko ɗum ɗo ma ɗum ɗo, e hoore no serti. Wi hadis on, yu'tabaru muqtariban, wona o selluɗo ka Imam Malik. Imam Malik inni si o waɗi ɗum, ɓe waɗi ɗum ko ɓe mbi, "Astaghfirullah, min tuubi, Allah, min tuubi." Wattata. Daali ko aaden geri hoore mum. Moodi, moodi seytaane ko dugula. Allah, mi ƴettanima aaden fillata ko ɗum ɗo hannde kadi. Yastaghfirullah wa yatubu ilayhi wa la ya'udu wa laysa alayhi shay. Kono ɗo mo waɗi ɗum, si tawi himo yaajira yo woodu ko o waɗi, hay si wonaali diinaaru on fof, yo waɗu sadaka, o toro Allah, Yo Allah yaafo mo. Ko noon no harmi watuha wa duburi, ma yiidugol e makko ka ɓaawo, ka soɓe njanɗe yaltirta ɗon. Na iwrangol mo ɗon de, ko yiidugol e makko ɗon, ɗum ɗon no harmi dagaaki few. Ɗum ko golle yimɓe Annabi Lut, ko ɓen sunninno ɗum ɗon. Yiidugol e goɗɗo ka duburi makko, hara kadi kamɓe ko gorko. Ɗo noon, si tawi ko ɓeyngu makko o yiidiri ka duburi, ko honno fawi mo? En anndi si ko gorko e gorko, ko e ɓe wara. Almaaki, "Man wajadtumuhu ya'malu amala qawmi Lutin, faqtulu al-fa'ila wal maf'ula bihi." On tawi yimɓe no waɗa ɗum, ware ɓe ɗiɗo non. Ɗo kono o wi, "La'ana Allahu man ata imra'atahu min duburiha, aw fi duburiha." Allah huɗi gorko arda, gorko yiidirɗo e ɓeyngu muɗum ka duburi, ka soɓe njano yaltita ɗon. Amma si ko ɗon o iwri, ko ɗon o rewi, kono ko o yiidiro e makko ka yiidirteɗo, non no dagi, Allah o ala mo. O wi, "Wa lahu", no woodani mo kanko gorko on, "ijbaruha", doolugol sonnaajo on, forsa mo. O wi, "Walaw dhimmiyatan", si tawi ko julɗo, debbo julɗo, no waɗɗi mo doolugol mo, forcé, "ala ghasli haydin", lootugol batte fiilayeeru, "wa najasatin", e soɓe, e lootagol fiilayeeru ndu, lootagol fiilayeeru ndu, lootugol fiilayeeru ndu ko lootugol ƴiiƴan ɗan, lootanagol fiilayeeru ndun ko lootagol no longal lootortee non, e lootugol denndanangal soɓe ko woni e ɓanndu makko ndun, no waɗɗi ɗum ɗo, yani no waawi ka gorko on wi'a forcé, be lootoɗaa, yahu lootoɗaa. No fen ɗo no bonni, miɗo ɗum anndi, kasi wulnu ndiyam jonnam. Si tawi ko julɗo. O wi, "Walaw dhimmiyatan", hay si tawi ko aadodaaɗo, ko dhimmiyankeejo, ana ko alyahuudijo maa ko annasaraajo, min ahli kitaabi, ko ɗum on tigi njombi. E konngol goo, ɓay waddi law on wonde yeddunal no woodi. Konngol goo no waɗɗi mo yo forsu mo, fii yo looto, so fiilike o laaɓi. Si soɓe meemii mo, fii kala kamɓe diinaaji maɓɓe ɗin, no waɗi tun ka soɓe tawa ɗum na haaju maɓɓe. Na saƴƴataako fittagol tun. O wi no imo waawi mo doolude inna ko be itta ɗum ɗo. Ko non kadi o doola mo, "Wa akhdhi ma ta'afuhu nafsu." Yo ittu kala ko tawata wonki no iññini. Ta'afuhu no iññina, no nefina. Wonki tawata, ta wonki si on tigi yii tun, taway no nefa ɗum. No ñiddi. Min sha'rin, wano leeɓi. Leeɓi laɓordi, leeɓi loñarki. Kala ko tawata ɗo haray kan ɓernde makko nden haray no ŋiññita, no waɗɗi mo si tawi debbo on kañum annditanaali ɗum hoore mum ittugol ɗum. Mo wawi, "He, a ittay ɗum ɗo. Ɗum ɗo, he, kam yiitu ɗum ɗo nani." Ɗum on ijbar ɗo, na piigol mo de, kono ko ñaaɗangol mo yeeto mo ɗum ɗo ko be forcé ko be o itta. Wa ghayrihi, e ko wona ɗum ɗo, no sella ka o, yani o haɗa mo, o toŋana mo denndanangal ko luuɓi. Ñaamugol basalle laaye, e kala piiji ko tawata kanko o yiɗaa ɗum, si luuɓii mo, mo waawi e forsude debbo on, toŋana mo ɗum ɗon fes. Tawi debbo on kanko, kañum kadi no waawi toŋande gorko on ɗin piiji. Ma inna mo kan kadi, onon kadi on itta e ɗi leeɓi de, itta e ɗum ɗo, itta e ɗi sunsunngooji. Te ɗuma. Ina. Wala hunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf. Wa lirrijali alayhinna daraja. Naam. Gorko on kadi, so tawi o gosataako, masala, angal gosagol ngol, ɓe ɗiɗo non, mo ɓe no waawi wiide o ya, a gosoto de. Ma kala ko tawata no luuɓa, oya ko welataamo, fii o wondigal ngal, yo ngal welu, hein? Giggol ngol ɓeydo, ko mo ɓe yo ndaaru ko welata oya kon waɗa, madama Allah haɗa. Si on tigi waɗi ko welata mo, on tigi wowlu. Yo réclame kisan ɗum ɗo, min ɗum ɗo welata lan. Kono wuppugol conci makko ɗi, kanko sonnaajo wuppugol conci mun ɗi, na conci gorko on de. Mo waawi ko haray ko forcé o inna be wuppa, be lootoɗa, be gosoɗa, be waɗa ɗum ɗo, be waɗa ɗum ɗo, be waɗa ɗum. Nde himo inna mo non kala ko inni mo yo waɗu, ɓay mo andi ɗum welata mo, kanko kadi yo waɗu ɗum, telen makko. "Wala tanha an shay'in wa ta'tiya mithlahu, harun alayka idha fa'alta dhamimu." Ta yamir goɗɗum ha gayna, an waɗa contraire muɗum, ma haɗa goɗɗum, an waɗa. O wi, "Wala tujbaru adh-dhimmiyatu ala ghusli al-janabati." Amma mo wona julɗo, ahlul kitab, on ɗon dolatake yo loto longal. Nde wonno lotagol longal min furu'i sharia. Wal kuffaru laysu bi ma'murina bi furu'i sharia. Lotagol longal ko e calɗi sharia ɗi jeya, ko e nder sharia men on jeya. Mo wona julɗo yamirtake yo waɗu piiji l'islamu ɗi. Juulugol, horugol, hajjugol, zakkugol, salligagol, lotagol longal, ɗiɗo fof ko e nder l'islamu on jeya. Mo wona julɗo wiyatake yo waɗ ɗum ɗo. Joni, si neɗɗo jombi debbo chrétien jo ma debbo juif jo, ko tawata diina maɓɓe kan no yamiri yo waɗu, yo waɗu. L'islam no yamiri yo waɗu, yo waɗe, ɗum o forsa mo yo waɗu. Kono ko tawata ko l'islam yamiri yo waɗe, kono diina maɓɓe kan kañum annda ɗum. Est-ce que o doolay mo yo waɗ ɗum? O. Wano lootagol longal, na be. Si o tuuni non o luuɓi, o lakkaama, ɗum o wina mo, "Ya lootoɗa, ya lakka." Kono je ɓe yiide ɓe haa ɓe gayna ɓe inne, "A, o yahu non lootoɗa longal." Mene men annda ɗum. Ɗum ko onon julɓe anndi ɗum. Ɗum waɗi accugol mo kafiri diina, yaha ƴettoya mo kafida diina. Ɓe probléme ji goo. Yalli no himo waawi mo salanaade yo yaw ka église. La. Wala haqqe salanagol mo yo yaw ka église. Ma si ko Yahudiya, asewe maɓɓe on. Ɓe wi'a asewe on, ɓe memata njandi, ɓe watta ɗum ɗo e ɗum ɗo, ɓe jogi woɗaaji, woɗaaji e asewe on. So wi, "No, no, no, menen mi memata njandi e asewe." "No, menen, an ko a julɗo, menen ko men ɓeyaɗa." Forsata mo few. Hey, mo annduno oya ko non wayi. O ƴetti mo e hoore ɗum. Ko few no wiya kadi o forsa mo. La, la ikraha fi din. Dan, o terto mo yaaka église o makko, ka biya uru makko, ko yowndiri e diina makko kam ko o tertoda mo e mum. Heddi, koko tawata diina maɓɓe ka newna, so o wi o waɗay ɗum. Masalan, sen farli joni wonde diina maɓɓe ka newna, yo ñaam tewu kose. O haɓɓiti kene o ñaama e tewu kose. Ɗum ɗon haray no daganimo kanko gorko on ka o tonganamo. Yargol beere diina maɓɓe kan, kañum no newnani ɓe yargol beere. Kono na haa on tigi sula. Himo newnana tongangol mo yargol quantité sulinay ɗum. Kono si ko quantité mo sulinta, o newnanaka tongangol mo. Kamɓe diina maɓɓe kan salaaki ɗum. Sali ko sulugol, na memugol seeɗa. Idan, amma si ko julɗo, kala ko l'islam on tongi, haray gorko on koyo tongan ɗon ɓeyngu mum. Hay si ɓeyngu makko faalama wadde. Waawi mo tongande ɓornagol faaɗuɗi. Tongangol mo yahugol ukkonira e worɓe jananɓe. Tongana mo ƴewtudugol e worɓe jananɓe ka Facebook e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Kala ko l'islam tongi kon ko yon tigi tongan mo. Naam, o wi ɗo, faslun, wa yalzamuhu an yabita inda al-hurrati laylatan min arba'in. Jon non ka waaloygol ka sendugol ñalaade ɗen, o wi ɗo no waɗɗi gorko on nde o waalata ka ɓeyngu makko dimo Jemma gooto e nder jemmaaji nayi, e nder chaque balɗe nayi, hay so ko gooto o ƴetti, kanko no addirɗo noon. Mo ƴetti debbo gooto, ko waɗɗii mo waalugol ka debbo on e nder balɗe nayi ko jemma gooto. Nde wonno kanko gorko on mo jogii haqqe ƴettugol rewɓe nayo. So ƴetti rewɓe nayo, haray debbo be ko balɗe, debbo be wona e balɗe tati hara ɓe yiidaali. O waalaali ka makko, so o waaloy ka makko jemma gooto. Ɓe wi, hay si o alaa rewɓe, sina on ɗon, ka dagagol o daganii mo, o yaha, nara ka chambre makko soka, balɗe tati fop. Debbo wona ka chambre mum. Woni ñande nayi on, ko imma ko debbo on ara ma kanko o yaha. Ɗum ɗo, no goɗɗo konngol wona ngol alaa dalil. Si tawi debbo no hatojini makko ñande wo ñande, ɓaayi ko kanko tun o mari, no waɗɗii mo ñande wo ñande yo waalu ka debbo. Si o yondinori balɗe ɗiɗi e nder balɗe nayi ɗe, ni jooro biigal, hannde o waala ka makko, janngo o fowto faɓɓi janngo, ko ɗum fodde hatojingol sonnaajo on, maadaama ko gooto. O wi ɗum, "Wa yanfarida in arada fil baaqi." Yo nara no waɗɗiima nder jemmaaji nayi ɗin, o waaloygol ka debbo on jemma gooto, ɗiya jemmaaji tati, si himo yiɗi, o weddo kanko tun ka chambre makko. "Wa yalzamuhu al-wat'u in qadara kulla thuluthi sanatin marratan." No waɗɗii mo, ndaare jente moƴƴi fuqaha en no ɓe wolirta non, o anndi ko wi'ugol no waɗɗii e no dagii no serti. Ɗo no waɗɗii, o wi no waɗɗii mo kanko gorko on, nde o yiidata e sonnaajo makko on, si himo waawi, mo taagana yiidugol e makko, tataɓal kala e nder hitaande nden, tataɓal hitaande nden nde wootere. Tataɓal hitaande nden ko jelu? Lebbi nayi. Bi maana lebbi nayi, kala lebbi nayi no waɗɗii mo yo yiidu e ɓeyngu makko nde wootere. Waɗɗagol ɗum ɗon ko obligatoire. Sabuna si o woni e nder lebbi nayi, o yiidaali e ɓeyngu makko, hara o woni muuli. Imma an yakuna muuliyan aw fi hukmil muuli. Wonduɗo winna jooni woodi yiidata e ɓeyngu mum. Wallahi, hakkunde men ɗo, ndaɗɗudi ɗum wota ɗuman, mi jonnano dépense ko. Ko lebbi jelu o wi'a o accana? Ko lebbi nayi. Si lebbi nayi ɗin timmi, debbo on wi, "Ha, jonni tan haqqe an o." Ko gootel e piiji ɗiɗi, ko imma o jonnita, ma o jonnita. O jonnita haqqe, jonnita debbo haqqe makko on, dewgal ngal luttaaka ma. Ma o jonnita debbo on mawɓe makko ɓe. O jonnita ma o jonnita. Tawi. Ɓay non sharia no newnani gorko sanction ngol ɓeyngu muɗum lebbi nayi. Jooni haray e nder hitaande nden, si mo faala, jooni mo waawi sanctionde sonnaajo makko on. Lebbi nayi kala, o yiida makko nde wootere. Jooni o anndi kadi, lebbi nayi ɗin kadi, fayde ko tuma ɗi lannoyta kadi si ɓe yiida nde wootere. Si tawi debbo waawi muññaade hoore ɗum ɗo, haray baasi alaa. Kono ɗo, ka haqiiqa, ko muñal debbo on. Si tawi ɗum ɗo no gayna debbo on, awa, si ɗum gaynanta debbo on, mo jogii haqqe e tottagol hoore makko, hetta hoore makko. Ɗo, daabitu on ɗo, wi yiidugol e sonnaajo muɗum, daabitu on ko taaga on e faale on. Ko faale debbo on e taaga gorko on. Ko embere ɗum ɗon, ko ɗon woni etirgal ngal. Si tawi debbo on, masalan, e nder balɗe tati fof, kanko nde wootere no gaynanama. Ma yontere nde wootere no gaynanama. Tawi gorko on kadi ko ɗum ɗon fayda, ko ɗum ɗon o mari feere. Gasi, ko woni ko en alaa tefude, en alaa yeynude. Ko honto ukkitotoɗen? Ko si tawi woni debbo on faalaama, gorko on no taagana, kono gorko on salori. Jonnaali sonnaajo on, ko sonnaajo on hatonjini kon. Ɗo, sonnaajo on no jogii haqqe tottagol hoore mum, o hetta hoore mum. Ma ɗum, embere ko gorko on faalaa kon, sonnaajo on no taagana ɗum, kono o faalaaka kan kadi, o faalaaka, o newnaali. Ɗo kadi gorko on no jogii haqqe accutugol. Ko ɗo woni dabitu. O wi, "Wa in safara fawqa nisfiha," si gorko on yahi ko ɓuri feccere hitaande nden, "wa talabat qudumahu," ɓeygu makko ɗaɓɓi yo artu, "wa qadira," o waawi le kadi artugol, "lazimahu," waɗɗike mo yo ar. Fa in aba, so sali, fa in aba ahaduhuma, si, fa in aba ahadahuma, na ahaduhuma, fa in aba ahadahuma, furriqa baynahuma bi talabiha. Si o salike ɗi goɗɗum e ɗum ɗon, haray ɓe sendete, kono noon ko si debbo ndaɓɓi. Hon ɗiɗi ɗi? Aran muɗum yiidugol e makko e nder tataɓal hitaande nden laawol, o salike ɗum. Maana lebbi nayi timmi, woni tataɓal hitaande nden timmi, o jaɓaali yidde e makko laawol gootol, o salike. Ɓe sendete, si debbo on ɗaɓɓi yo ɓe seedu. O yahi ɓuri feccere hitaande, ɓuri lebbi jeego, fawni e lebbi jeego ɗi. Debbo on inni arte de, min mi wulɗaama on, so on wulɗaa kala min mi wulɗaama on. Mi waawata wonirde ni. Tawi himo waawi arde, waɗɗike mo yo ar. So salike no, himo waawi arde, mo jogii visa, mo jogii kaydiiji, mo jogii nationalité, biye, mo jogii coggu biye, o jaɓaali arde. Si debbo on ɗaɓɓi yo ɓe sende, yo ɓe sende. Jooni ɗon, o addi ɓuyuduji, maana mum si tawi woni o waawata arde. Ɗon ko holli wonde haray na, hay si debbo on ɗaɓɓi yo ɓe sende, madama ko lebbi jeego feccere hitaande na yo ɓe sende. Ma ɗum lebbi nayi ɗin timmi, hiɓe woni nokku goto, lebbi nayi ɗin timmi, debbo on ɗaɓɓirimo yo ɓe yiidu e mbaldi, tawi gorko on waawata. Imma mo nawni sabu nawnugol, ma sabu alhaaliji goo, tawi ko angal mbawdi, ɗum ɗon kadi hay si debbo ɗaɓɓi yo ɓe sende, ɓe sendataake. O wi'ay ke yo muñño e nder hitaande, o tawi ko nawnaare, o wi'ay yo ñawndo e nder hitaande. Si Allah waɗi o ñawndike ɗon e nder hitaande, o ndikki, bisimillah. Si ɓe ndikka, o ndikkaali, haray ko yo accutu. Ko noon ka yahugol, ka o voyagugol ɗo jooni, o wonoyi ɓuri lebbi jeego. O heɓaali feere artugol, debbo o faalaama yo artu. Tawi o alaa taaga mum, imma o alaa kaydiiji, ma o heɓaali biye ko artira. Yo debbo o muñño, fuga haa ɓe nginni duuɓi nayi. Kono ko selli kon duuɓi nayi ko si anndaaka ka o woni. Ɗo haray ɓay tun no anndaa ka o woni. Si feƴƴi lebbi jeego ɗin, ko debbo on anndi ko haawa honto waawi muññaade. Ber wo ka o muññaniimo, ko ber ɗum. Si tawi o yahi haa o inni awa woni lebbi jeetati ma hitaande, o inni min ko haa ɗo mi waawi muññaade. Ɓayna mi waɗi ko boni. Min on hannde kadi mi waawata jooɗorde ni. Ɗum waɗa no waɗɗi gorko yo accutu. Si tawi no o wi o accitata, ɗum haray ko laamu ngun haani sendugol ɓe. Wa tusannu at-tasmiyatu inda al-wat'i. No sunnina innugol innde Allah, wi'a bismillah, saanga on to yiidata e sonnaajo makko on. Wa qawlu ma warada, no sunnina kadi ko sunna wowlugol du'a jolɗo on e muɗum mo faalama yiidude e sonnaajo mum. Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, hara goɗɗo e moɗon jooni faalama yiidude e sonnaajo mum, o inni, "Bismillah, Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana." E innde Allah, Allah woɗɗintin men shaytane, woɗɗintinna shaytane kadi kala ko arsukuɗa men. O wi si tawi Allah hoddiri ɓiɗɗo hakkunde maɓɓe e ngal yiidigal ɗon, shaytane lorrata on ɗon ɓiɗɗo. O wi no yiɗa janngugol on du'a ɗon. Wa yukrahu kasratul kalami. O wi no aña ɗuɗɗingol haala tawa no yiidude e sonnaajo muɗum. Tawa ɗum ɗon ko si tawi na haala yowondirka e yiidigal ngal. Kono ɓe yiida ɓe wowla fii piiji goɗɗi goo, feƴƴuno, mi yaano Madina, an, e embouteillage no woodi, e hannde ari ka saare no fella, non, taa ɓe yiidude. Ɗum ɗon haana. Tawi noon ko yewtere, ko yowondiri e yiidigal ngal ko memminta faale, tawi ko noon kamɓe ɓe yiɗiri, na ella, ɓe waawi wowlude ɗum ɗon. O wi, "Wan naz'u qabla faraghiha." O wi ɗo no aña, kono bal no harmi. E tukulo wiyata ɗoofugol. Naza'a ɗoofugol, ko ɓorgol, ko ittugol, ko yaltingol, o yaltingol e tuuba makko mban, o accita sonnaajo on, qabla faraghiha, ko adii sonnaajo on gaynugol kañum dakamme muɗum. Kanko o hunti haaju makko on, o wersi, sonnaajo on kañum gaynaali, o sorto, o pottito to, o hucca. Kanko o wii ɗo ɗum no aña, o wayno harmi. Ɓa jooni si ko sonnaajo on wanno ɗum, o yahi haa hewti nokku goo, fewndo ka faale on memminotooɗon tun, sonnaajo on wippitike, pottitike to. No gasa so uttike mo ɗon, no gasa o faɗɗe. Idan ko o tawata o yiɗaa kon kanko kadi, o tawa jaɓan ɗum sonnaajo. Fannin sonnaajo on kañum kadi huntaali haaju muɗum, wota o potto. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam no haɗi, o maaki, si tawi a hunti haaju ma, wota potto sonnaajo ma on, haa sonnaajo ma on kañum kadi hunta haaju muɗum e ma. Ko fof mo bee no hatonjini. O wi, "Wal wat'u bi mar'a ahadin." O addi ɗo wonde no aña, kono ɗo kadi ɗiɗo fof o jaɓanaaka ɗiɗo. Kono ko, masala, taqayyada bima alayhi al-madhhabu. O wi no aña yiidugol e sonnaajo mum tawa goɗɗo no reeni, mar'a e yi'ande goɗɗo, mar'a ahadi yi'ande goɗɗo, tawa goɗɗo no reeni. No fottana kam wonde si tawi hiɓe reeni farjiji maɓɓe ɗin, ɗum no kam no harmi. On tigi yiidugol e sonna mum, tawa goɗɗo goo no reeni farji muɗum. Nde wonno suuɗugol farji muɗum e gite yimɓe ɓen ko huunde waɗɗinde. Sabu hadis, Hakim ibn Hizam, o wi, "Ya Rasulallah, awratna ma na'ti minha wa ma nadharu." Qala, "In istata'ta an la yara awrataka illa zawjuka aw ma malakat yaminuka faf'al." Kono Hakim ibn Hizam o wi, "Enen Nelaaɗo, ɗi awraaji amen, ko hombo yi'ata ɗum, ko hombo woni yi'ata?" O wi, "Si a heɓi feere, hara awra ma o yi'aali mo, hay gooto, sina ɓeyngu ma, e mo jeyirɗa ka junngo ma ñaamo, waɗu." Tan ɗum no fottana haray dagaaki si tawi woni hara ɓe reeni awraaji maɓɓe ɗin hiɓe wirti. Si tawi no hara ɓe reena awraaji ɗin, kono, masalan, hiɓe suddi, ɓaya no reeni memminanɗe ɗen, kono reena awra o, kono no reeni golle ɗen ko woni e waɗde ko. Est-ce que ɗum kadi no harmi ka harma? Kanko ɗo, kamɓe ɗo, ɓe yaari wonde haray kono aña. Kala sini no harmi. Ko waɗi no waawi wonde on wonɗo e yiwde ɗum, ɗo memminana mo faale, o yaha o waɗe ɗum ka harmu. Walaysa min al muru'a. Na, o yaaka e teddungal, e kohoyaagal, e ndimankaagal, e haqqille, anndugol ko fewndi waɗugol ɗum. Tawi si tawi noon hara ko paykun, si ko paykun anndukun, dagaaki. Paykun heɓukun haqqille ɗum tenti payko jooni, payko Facebook. Duuɓi 8, duuɓi 9, dagaaki. Si ko boobo hon noon ɗum hitaande duuɓi 2, ɗum ɗon na ella hara. Wa tahaddusu bihi, o wi ɗo no aña yewtugol ɗum kadi fii no yiidiri e sonna muɗum, fillito. Kanko o wi ɗum ɗo ko no aña. Ko selli ko no harmi. Nelaɗo men sallallahu alaihi wasallam o maaki, no jeya e ɓurɓe bonde e yimɓe ɓen. "Inna min sharri nnasi alladhi yufdi ila zawjatihi wa tufdi ilayhi, thumma yatahaddath an dhalika, so, aw yanshuru sirraha." No jeya e bonɓe e yimɓe ɓen, jaasuɓe bonɓe, yiidoowo e sonnaajo muɗum, hunta haaju e makko, sonna makko hunta haaju e mum. O saaka gunndo sonnaajo mo, yaa wiya, "Ko ni men gerduno, ko ni men gerduno." No woodi rewɓe goo ɓe filloto hakkunde maɓɓe toon, ko honno ɓe yiɗirta e moodi maɓɓe. No woodi worɓe goo kadi jaasuɓe, ɓe jodda e gore maɓɓe, ɓe wowna, "Ah, ko ni mi warruno, ko ni mi warruno." Ɗum ɗon no harmi. Ɗon naayugol no aña, kono harmi few. Si tawi wowlugol ngol no harmi, hollugol batte ko waɗa kon kan harmi. Ko holli wonde nattugol wudere futu, ɗum no harmi. Wa yahrumu, no harmi kadi jam'u zawjatayhi, mooɓindirgol rewɓe makko ɓen ɗiɗo non fi maskanin wahidin, e hoɗande wootere. Ko faanda hoɗande wootere ɗo ko chambre gooto. Ko naawigol ko suudu wootu, hara mo ɓen jogii chambre. Hiɓɓindirgol ɓe rewɓe mum ɓe ndi ɗo non chambre gooto. O wi no harmi. Kono o wi bi ghayri ridahuma, ko si tawi na wela e maɓɓe. Si tawi ɓe weltori, ɓe jaɓi kamɓe ɗi ɗo non, haray no aña, kono harma. Hay si ko yo walo hakkunde maɓɓe mo ɓe wona sengo. Ka dagagol no dagi, no aña no. Kono ko si ɓe weltori, si tawi ɓe weltora ko farilla mo ɓe o waɗa ɗum feere. Amma chambre ji ɗiɗi ɗum ɗon, no dagi, Nela sallallahu alaihi wasallam ko chambre ji o sendiranno sonna e makko ɓen ko galle goote. Dan ɗo maskan ko faanda ɗo, kaka hoɗete ɗon, ka wonete ɗon tigi tigi, wona suudu ndu fuu. O neɗɗo o taw ɓitti hoore makko haa feƴƴiti. No woodi ɓe tawata Allah ya ñaa feere nden, ƴetta rewɓe ɗiɗo adda waɗa e chambre gooto. Ɗum ko heewi ko hara na faale maɓɓe. Kono, eyi, ɓe faalaaka sertugol e makko, ɓe ara ɓe jiidodiino, ari ɓe nokku goo, ma oya, oɗo jiidodi, o jiidodi, oɗo ƴetti, oɗo jiidodi, ko chambre gooto ɓe wonno. O ƴettoya goɗɗo non, mo anndi o alaa coggu chambre feere. Ko luwira, ko yo addu on non kadi o watta oya. Jooni non, oya ɓitto, fonka, wowla, kete kete, kono en ɓe inna muñño, ndaaro ɓiɓɓe ɓe. Ɗum ɗo no harmi, waɗugol ɗum ɗo no harmi, sa mara feere, waɗu beru ko marɗa feere ko. Haa to ma ƴetta ɓe waɗa condition, ko yo lontonirde, o yawna Fuuta, lebbi haa sa bakari, o ara, o ɗa kadi yaha. O wi, "Wa lahu man'uha min al-khuruj min manzilihi," no woodani gorko on haqqe toŋangol ɓeyngu makko, yaltugol ka galle makko. Tawi lutte ɗo ko satti wo ko satti. No sella, ta yahu ka kaari. Hay si ka mawɓe makko, no sella ka o toŋana mo few. He, ɗum ko si tawi na enen honno. La ilaha illa, inna ɓen mana yaltuɗo. Awa eɗen jombiɗanoma. No woodani ko haqqe makko. Aɗa maaki si tawi sonnaajo yalti ka galle moodi mum. Tawa moodi makko newna, Allah huɗa e mo e malaika ɓe huɗa e mo haa ñande o arta. Hay si ko peera, ko dennabol. Wa yustahabbu, kono no yiɗa non, idnuhu, newnugol mo kanko moodi makko, an tumarrida mahramaha, nde debbo on ɓeyngu makko yahata ñawndoya zu mahramɓe makko ɓen. Ben makko, na koto makko, bappa makko, kaaw makko, miñam makko, sifa ɗum tumarrid, ya goldankoɓe. No yiɗa, ɗum kadi na farilla, ndaar ko no yiɗa. Wa tashhada janazatahu, no yiɗa kadi yo newnan mo si ɓen ɗon zu mahram makko maayi, yo yahu o tawe wattingol ngol, tawe, juulugol ngol. Ko yum makko, ko ben makko, ko, yani, yimɓe makko ɓen ka goroɗe ka dewol, hara ko ɓatti ɓen non. Wa lahu man'uha, no woodani mo kanko moodi makko, toŋangol sonnaajo makko o, min ijarati nafsiha, e golli, luwingol hoore muɗum, gollangol goɗɗo, o ƴettegol golle, mo waawi toŋande, mo jogi haqqe wigol a gollata, a gollanta goɗɗo. Kono ko sina diplôme o mari koy. A tawi ke pas a jombi marɗo diplôme. O jangi duuɓi jelu. O waɗi primaire, o waɗi collège, o waɗi lycée, o waɗi université. O hendike diplôme makko on. Ka fonction publique meminama, innama no, na ya windo ton, fas na ya golle. Allah taw harɗa mari buy, hara ko heɓoyta ton kon, a jonnay mo ɓuri ɗum. Ɗo no gasa wonno faamude ɗum. Kono hara ko ɗon, si ko hulowo Allah, ko neɗɗo sunna, si a jonnimo ko heɓoyayno ton kon, ma ɓuri ɗum, o jaɓay. Si tawi wona ɗum ko yimɓe aduna, ko yahata ton o mbellodira e worɓe, o ɗum anno inne e on ko gollowo. A mara coggu ɗum. Hay sa jonnimo ɗo milliard on ne, non, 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 min hakkitande ngala ɗum ɗo. Yimɓe makko ɓe ɗum, hey, a heɓangol hoore ma no ɓuri ko moodi ma jonnete. Sa yaha gollani hoore ma ko a libre. A waɗa e ɗum ɗo, a watta e ɗum ɗo. Ɗum a mara feere. Ɗo noon ko an ukki hoore ma. Won Cheikh Aboubacar Jabir Jazairi, rahimahullah, o wiyayno, "Al khirrija Mushkila. Dayman kanko ko contre nun debbo janngol haa o hewta université. O jaɓa kanko o faalano ka few. O wi ko mushkila. Kala ko ngal adduɗa, o yettuma, mo ɓurma anndude. Min, anta adra minni? Ana kaza, fa'altu kaza, tala'tu kaza, wa bahastu kaza, wa nazartu fi kaza. Mushkila. Si a faala commandade, a ndaara e garse ɓe commandede ɓe, ƴetta ɓe. Almuhim, ka sharia, no dagani ma ka tongana mo fes inna o gollata. Ko waɗi debbo wonɗo e gollande goɗɗo. Tentini haraka administrative. Ma société ji njani. Ko directeur makko on, hoorejo makko on, ko on woni moodi makko tigiijo on. An ko on kawtal. Sawna si on noddi mo inni awa, e ko 8 heures. Miɗo faala ma ɗo e 8 heures. A wi, waɗanan café ɗo e 8 heures. Wallahi, ko 8 heures makko on, ko ɗum gollirte. Hein? Kono noon ka sharia, ya newnana tongangol mo fes. Wano ya newnana tongangol mo yahugol, yani, no moƴƴi, hara tonganaali mo yahugol hiwro mawɓe makko ɓen. Ma mawɓe makko ɓen argol hiwro mo. Fannin a tawaali ko kamɓe woni mo e bonnude. So tawi ko ɓe arata, ko yumma ko argol ɗo ina, an ko honɗum muñaniɗa ɗum? Daadi ka wonɗa, da e jaɓa ɗum. Hey, gorko naani jogorte, a waɗay ɗum ɗo, a waɗay ɗum. An kadi hey. Sa ɗiƴaali mo, ko ɗumananta ko ma. So tawi andi ko ɗum en, he, yumma ma mi yiɗa mi yiide ɗo nani. Si tawi na enen ɗum haray sariya on no dagini. Amma enen noon, wallahu musta'an. Ma si tawi kala ko o yehi ka maɓɓe, so arti ko kereygol probléme. A andi jago kamɓe woni mo e lowde, no sella kay na noon o tongo, tongala. Wala ɗum ɗo ko arabo. Yani heɓugol ɓeyngu ka maɓɓe welaafi. Kono so heɓi ɓeyngu ara heɓi fes. An jeyani hoore ma. Si o woni duuɓi 10, lebbi 10, balɗe 10, duuɓi 10, si wona an newni yo yaw o yahata. Ɗum kadi ko yo yaaw, gaaron hiwro ɗon ɓe, watton e maggal arta. Kono hannde ko kaaw an janngo ka yaay an to faɗɗi janngo ka koto an ɓayde ka denɗan an ka remme an. Ñande o, kamɓe ɗum alaa toon de. Wa min irda'i waladiha min ghayrihi illa li daruratihi. No woodani moodibbo on kadi o toŋangol ɓeyngu makko muyningol ɓiɗɗo mo o heɓoyi nokkugo. Jooni on tigi njombu jiwo on, debbo on, kadi debbo on ko njombanooɗo nokkugo heɓi toon ɓiɗɗo. On ɗon imma maayi acci mo, maa ɗum acciti mo. O eddini edda timmi. Gorko on njombi mo, tawi noon himo muyninde on boobo. Emo jogi haqqe wi'gol a muyninta de, ɗaɓɓu ko muyninano en. Min ɓeyngu am muyninta. Jogi haqqe. O wi, "Illa li daruratihi," sina hara ko loru ɓiɗɗo on. Tawi ɓiɗɗo on jaɓaali hay gooto. O yehi o ɗaɓɓi haa kala mo o jonni, muynanan on mi yoɓete. Si o hendike ɓiɗɗo on, e ndaa tigi tigi o tawi naane makko o tutte. Ɓay na ɓiɗɗo on maayi. Ɗo haray gorko on alaa haqqe toŋangol muyningol ɓiɗɗo makko on. Wano woniri noon, gorko on kadi no jogi haqqe toŋangol ɓeyngu muɗum, muyninangol goɗɗo yoɓe. Wano woni noon, ko ɓuri sellude kon kadi no sella ka o toŋana ɓeyngu makko, o ɓiɗɗo makko on, o goɗɗo goo muyninangol mo. Telen ka muynan ɗon no jogii calɗi buy, ɓiɗɗo mo o ardi. No sella ka gorko on toŋana mo, inna a yoɓay goɗɗo goo o muyninani. Goɗɗo goo addugol o muynina mo, o yoɓa mo. Mo waawi toŋande mo on kadi. Ɓiɗɗo mo o heɓani mo on, si o wii jooni o naɓay goɗɗo goo muynina mo, tawa naa nganto, kanko mo waawi salaade. Ko an muyninta, mi yoɓete noon. Sella noon ka o wiya, ko min muyninta, ayi, awa, sella jaɓi. Ñande o ñande ko gertogal. Ɗon kadi alaa no sella. Telen ga wondigal ɗo, no juuti taw en gaynata ɗum ɗo, haray hannde noon daroɗen ɗo, inchallah. En torki Allah subhanahu wa taala, yo Allah faami en diina ka faamu selluɗo, o arsi en kadi gollitirgol ko faamuɗen, ko jaɓani ko wonɗen gollude kon. O moƴƴinana en ka galleeji meɗen, o moƴƴina jikkuuji men ɗin, o moƴƴina jikkuuji ɓeynguureeji men ɗin. O waɗana en giggol e yurmeende hakkunde men enen e sonnaaɓe men ɓe, o moƴƴina alhaali julɓe ɓen fof, o ittana en satteendi. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. ويستحب بإذنه. ويستحب بإذنه أن تمرض محرمها. ويستحب إذنه. ويستحب إذنه أن تمرض محرمها. لا. ويستحب إذنه. يعني إذنه ko fa'il. أو نائب فاعل. ويستحب إذنه فاعل. Na إذنه. يستحب. Ko on waɗi ka i'rab? بإذنه. ماشي. Ko goto. Goto sin. يستحب به. يستحب. يستحب إذنه. Ko selli. يستحب بعد إذنه. Ayo, ɗon ɗon ko إذنه. Ɗon ɗo no addata ɗo ɗo. ويستحب إذنه, maana ɗo yiɗa e duwayee makko. أن تمرض. Maana ɗo haray ko tamrid on woni mustahab. Naam. لكن بعد إذنه. Naam. إذنه. لا، هنا ويستحب إذنه، يعني يستحب أن يؤذن. ماشي. أو يستحب بعد Kono wona tamrid on waɗa woni mustahab. Naam. Ko idnu on woni mustahab.